bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yonito sehila babito wula yenjeto womputo da to jarebe to hayre ni to hore niwa to buruji to samba kanji to melga muritari to melga maliko on takusan jula ha to galle cierno idrissa jallo to butanda ko on takusan kadi jula ha to galle umara abdullahi dunya jallo to ñomele ko taari dum kala energia e gardini kabruuji men to leedi moritani ko accident muslotina talata hanki o sara wuro roso wadi yimbe joye wasbe hen pitali men to leedi senegal ousmane sonko noddi press alkamisa jango no gaze diegom lewru septembre wadde mo kay haalande makko ko faati kayno be tawri laamu be tawri leedi di gilebe ngere laamu faade odo saha joni to leedi mali découpage administratif kesso badaado e leydi mali hollir tigi e odo saha joni ko leydi mali jogi ko 16 region wondude district goto e be jogi temedere chapande joyi e jeegom cercle wondude temedde nay chapande jeedi nay arrondissement ujun temedde jeetati 15 commune e ujunnaaje 17 temedde jeegom chapande nay wuro ko dum woni e dara bamako kedde afrika ma en kepto musidde men alassana umara mbocho khabruuji men jolam jabiri nyaaten ko to leydi liban to leydi iraq to leydi russie to leydi china ha to dawlaaji tentude amerika bismillah moni cerki hotondire hotondirte joni joni pren facciren bil adi salade adi buri fittude adi cierno jibi sewi ko fittata adi ma ayadu ndere jande weltare bibbe fulbe andu dine maada weltare tv cierno jibi si ko witti yanke ledde ko safri yanke safruji fina tawa cierno jibi si ko labdo redu malade wune jadi ndal mala balal kala cierno jibi sina safar rafiji kewdi di jida cirola cierno jibi sina safara wondube kista wondube fibram ndogam sita rewbe ronkube sobade e rewbe darrabe kala cierno jibi siso tawi yannama ka miskin allah safruma ha mbiya wentawa hay mbuda yobani cierno jibi sina jogi ledde fannuji tati hen fannu goto na safara fodde sappo tati rafi fannu goddo ne safra fodde sappo jeenay rafi fannu tata bo non ko kawisaaji waddate koy gawri sambe gawri suna so tawi a wadi no wiruma ni a jettiri no wiruma ni ko famdi kala fodde temde rafi ni yaltay ma halaba cierno jibi si ene jogi pegge e usula pewnaade bawde neldede kala lide kala continent cierno jibi si so tawi on pamodiri kala ta bawda wonde leydi ma ledde ma e safruuji ma ne bawi yettaade ma haano hanirta ni cierno jibi sina yawran ben warbe usraabe ngoraako en fannomo jogi ladde wite ko muuda hirnda jatta dum joni joni jirda hore ma haano haanirtani cierno jibi sina andine dendangal kilenebe mum e odo saha joni mo tawe to hammadi hunare to hammadi hunare nona galle biteedo samba madani talla to galle samba madani talla kany woni chef de quartier legal bite gala jinge waddani wiedo wietendo ya Allah cierno jibi si kala jiddo jokko jidde makko to bangi numéro makko telephone to bangi whatsapp ko numéro leedi mauritani mbatta ko 00221 40 222 47 22 84 84 so tawi ko yidbe hebde to bangi leedi senegal ko numéro makko senegal kadi ko numéro web ne wadi orange moni on ko 40 on ko 00221 78 128 35 98 cierno jibi si ko bawdo listikhar ko indema inde nenema dokkata mo noddamo jamma kala indema inde nenema da so tawi o fini subaka o halan ma ko wonen der berne ma ha cikka ko ton hodi
ceerno Djiby Sy waddi sa liste ha tawteɓe leydi Sénégal ko 2000 francs CFA so tawi ko tawteɓe leydi Mauritanie ko ujunere e ogoya ceerno Djiby Sy nani dendagal kilire mum base makko tawteɗo ka haydina golla ha no hannirta ni kala jokkodirde e makko ma heɓal haali mum ha no hannirta ni base makko to nakshanne golla ene taweɗon miñi ko almudo makko no wiye ceerno Alassane Sy. Ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99. Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu konne wiiɗo sanne sanne ko malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. Neɗɗo jambitowo ɓandu musoru ɓandu wulooru ɓandu jaadoru neɗɗo tuƴiiɗo moƴƴiƴam dogata e ɓandu muma jogiiɗo AVC jogii cardiaq jokkondire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. Gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. A neɗɗo tuƴiiɗo yahata juma yahata jema ɓandu musoru koyɗi musoje keccoji musoje jogiiɗo AVC jogii cardiaq yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiituɗa hen hoore maɗa. Gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ala rewam ala effet ayitat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. So tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39. Walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahel jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 78 11 54. So tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02. So tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83. So tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaida mbatta ko 06 50 99 64 43. So tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow kawral Fouta business +1 34 77 01 56 77. Musibɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall e garde gola ceerno Macky Muntaga Tall kame ceerno Saydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Fouti yu Tall. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall ko dara guddiɗo demuɗi muma ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala jangoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais e informatique kala. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi sappo e nayyi joyyi. Oɗo suka kay so natengal ɗo hena duɗala e ballal jomiraɗo mawrindin deftarla nde e dow hoore makko. Omo e nawdi hena ɗemgal français taw koye janggin programme gouvernement mo leydi Sénégal. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru uta wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowa leydi ndi kala yiɗɓe windidde ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona.
Dara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nour Tall hitande hikande ben sapokala wanna bingil kawgela mbawi danje kawgel mena e ballal tiomirado so tawi nona ko daran rewbe o tawete ko sikka ba liberté 3 villa 1778 so tawi non ko dara suka do worbe o tawete ko to kermasar cité Dubaï Almadide ene tawe e nder Dakar sa yidi jokkondirde e tongode dara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nour Tall woto woddo so tawi ko tongode dara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nour Tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbada 77 383 94 94 walla mbada 77 912 27 15 walla mbada 77 254 33 55 musibe tedibe dara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nour Tall et do moderne. Kaburuji mon edemgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube den gone alarba no gasse joya lewru septembre itane ujunnaaji didi e no gasse nayi khabruuji mon demgal pular e sawte ko musidde mon seyil mon Ghali Abuba to karalla gal ha mbawon yide en to bangenate bo soje ko meñi men seyil mena Saydo Abuba hono no mbiru den gardeni khabruuji men ko to leedi Mauritanie putat dena Mohamed Wula Ahmed Aida ko kanyum woni kolaado kubal woni secrétaire général du ministère de la justice mo leedi mo tani o holleri talata hankino gasena e lewru septembre 2024 wonde kay teskama ina beedi no feewi ko faane teskama tigi ne jelliti no feewi ko faate beedi gol criminalité e criminalité sukabe e ko faate chasia gala sukabe e der leedi Mauritanie ha tengti non kadi e der gure mawdo ko wayno nakshata ko wayno no adibe ko wayno kifa kala o suuti didon ko gudno non ko isa kay be gonno e mawninde nyalawma ko faate sensibilisation tay ko faate situation kare serala ko fakase to centre fermé mo nokshota ona nokku non ko sugabe be pewani kewi tigi dumbede woni des enfants en conflit avec la loi kanko Wula Ahmed Aida hali gede o hali non gede kewde ko saboto kay cukulela wontude dum bandi ma kay ken wonta criminela holleri non hol sugabe kay hol holleri kay hol golto sugabe kay kebata bandi ya gala ma criminalité alay sagel kay ben sukabe mbawa nangede ndumbe mbawa tigine hede tafte needi ngodir needi mojir kay bele so mbawi biltade tona ena gonta ben taw ko witebe adilta woni helifaabe taw ko yimbe feewbe waawi tigi gollade taw ko nafore ene taw ko nafobe nafore onande societe o ha joni ko leedi Mauritanie keddo lena gouvernement mo leedi Mauritanie sifo ndirama talata hanki o ndira nokshoto ndir nokshoto joni ndira nokshoto tay kay ko jodaniide o tay tigi o be chifundir dum ko leedi jodaniide leedi Brésil e ndira leedi Mauritanie sifande don ko accord ko faati kay Mauritanie jokoyde jangde faati accord kay wonde leedi Brésil ina rokka bursiji wonande etidiant Mauritanie jokoyobe jangde mumen to onato université mo Brésil si fandinde non ko Yaquba Wula Meyna kany woni jago gal kafina gal ko faté jangde tonde e wittoji scientifique mo leedi Mauritanie o sifundir dum ko biitedo El Valdo Freire on ko kany woni ambassadeur jodini de leedi Brésil e ndara leedi Mauritanie bursiji di non ko itijaaji kerrote dum ko itijaaji jogibe diplomaaji ko wayno licence jogibe licence wala master ko ben tan kerori ko faté di don bursi ji dem wadde di ambi ministre onon kadi holri boyata tigi uddite e ndara université mo nakfedo ma tigi nokku uddite hen tawi odona nokku ko dem ngala portugaise kany woni ko jangate hen jon jangde portugaise non ngal don dem ngala wonande kay portugaise taw dem ngal kaltengal ton to Brésil ene wawa kay addande ben etijaaji Mauritanie hebobe bursiji men so jehi ton tawi ni jangide mo ngal gelega ma dum beydana wemnande dum ena jangde mumena e gon ko men ton ha joni ko di Mauritanie
tani kadi nem nyande altine benu do ambassadeira royauma darbi saudite tawtedo e dara ambassada royaum darbi saudite tawtedo e dara nokshada be njubini reception tawi ko ceremony ayide mawnindi kay manditare jeytari leydi arabi saudite tawi ko duubi battoji chapande jenayi enayi woni 94e anniversaire de la fête nationale du royaume d'arabie saoudite yubbe yahani non yahani laamu leydi mauritanie non tawtoriyede o reception ko ministère uji tati bena woni jaagogal kalfinangal ko faati gedde der leydi e jaccin gollaamu biteedo mohammed ahmed wulmo mohammed lamina wondude jaagogal kalfinangal ko faati gedde ciagalire jokkundira leydi par intérim on kari woni kalfinal jaagogal kalfinal ko faati dine e jangde dasli hono sidi yahya wula cheikhna wul lemrabata to tawi ko tatab o non ko jaagogal kalfinal ko faati en julaagu e ko faati e tourisme en hono zainabu mintu medna ko beedo tato e do jaagodo tati woni yahambe yabe do inde gouvernement mo leedi mauritanie Mohamed Ben Ayed Al-Ballawi Al-Ballawi kanyo wani ambassadeur jode ni do leedi Arabi Saoudite en tar leedi Mauritanie o wadi discours makko bismare kay hobbe makko be o bismibe andinde kadi e andinde be kadi holko woni mujibu reception e weltare makko mawdino futri kay e mawniti ha tenti non e te ha tenti kay weltare makko no way mawnin fe ko fati kay e mawnin demo kay dedo manditare tawi ko manditare kay hakkoyde makko hebde manditare muduma tengtinde kadi non kadi tengtina tehilagal e jokkondirala modjal kay gongal hakkunde leydi didi woni hakkunde leydi Mauritanie e leydi Arabi Saoudite gilano gas tati lewru septembre non ko fedde gilano gas tati lewru gilano gas tati lewru septembre ko fedde nationale leydi Arabi Saoudite yubinte kala nyande no gas tati lewru septembre ko nyane en tigi yubinte kala hitande fedde nationale taw ko independance leydi e royaume d'Arabie Saoudite roi mabbe gadan non gila 1932 on ko roi fondateur o yete Abdul Aziz Ben Abdurrahman al Saoudi ko leydi Mauritanie ha joni keddolena jago gala leydi Mauritanie kalfinado kay ko faati elevage woni negola jawdi nana dadi kayno dore mum ponno kanyum e gollidi mum kala faabade gelodi kewdi no feewi tay ko lofidi e dera bakke to ton to region de 3e muro dum non ko cagal kay de tobo heengo ndiyam jippino ton tobo go kadi tobo go nona bettu tobo go nona bettu gelodi sabu kay o nokku to tobo go taybido heno ko hewani tobere no feewi kene wona non temdere ngeloba kene wona temdere ngeloba nan tona lofi kay e bakke ko je kay o do saha joni wala jettede kay hol peje mi woni mi jare hol peje bawde walede kay ha di dona gelodi mbawa tigi dandede tigi e di dona lofuji gelodi non to do lofito ne tawe temedere chapande jenay kilometre hakunde mudum e wuro zoirata ha joni ko lidi Mauritanie keddo de nam no biru den gartini kabruji men aksida musba wadi talata hankino gas nay lewru septembre sara tigi aksida o wadi non ko aksida o wadi ko adi futuru sedam ko auto jollunodo ko auto non tawi kanyum tigi doganodo kanyuma woppi lawol mu yene canal ndiyam to pont face tawtedo e dara commune moroso koni ko be fabu non be roso be bawi notitade en ko buri yawde e yaccade be bawi non yentinde ko goskiji yimbe nge wonnobe hen hay goto fiddani no furum goskiji di ka kambe nge kala be tawake be mbasi pitali mabbe wonno e auto non ko worbe tato e rewbe dido kambe kala ko hen be mbasi pitali mabbe accident onon wadi ko yen saha tobo sanga 18h pawu du seda goskiji di kala ko konin kobe faabo woni sapera pompien kanyum jettidi na wito morgo hopital mo roso ha joni kabruji men demgal pulara sen no mimato leydi Mauritanie ko to leydi Senegal padena Ali Zaidan ko jang ko jommangalu Senegal naaji woni wam dafera senegalais tawtedo e odo sa kala non e juude justice leydi Senegal o tuma non ko wadde détournement fodde chapande joy e didi ujunere tonna taw ko maro ko kanko non woni docteur société générale biteedo STC woni senegalaise attending compagnie procureur de la république non rokki yamirore nde kiyamirore kay nde udite makko kay ko wite information judiciaire ko fati kay information judiciaire ko fati kay e makko dum non ko fati kanko e golodibe makko kala hono chef de parquet non rokki kanyum ne yamirore ko nde kanko kay wondibe makko kala nde batte mandade depo
demba temanda de pom halfina dossier nana ko halfina dossier nana ko jiza mo 6e cabinet nyalawma jango nana damina holdibe mako kala ma bi nangi kambe kala be bade tigi amanda de pom ali zeidan nana e yadi mom ko dika woni division d'investigation kanyuma nangi be biden be tuma ko chapande joyi e didi ujunere tonna mar ko be detourno to kagulare woni poora mo dakar njaru mudum nana ne gime ha 15 milliards ta ko fa joy milliard taw ko France CFA ha joni ko di Senegal kedena gonnodo ex secrétaire général woni ancien secrétaire général Lonas itabe golle mum ko boyani sabu kay ko nyande sa potati lewru septembre tan o itino e golle makko lomtima o lomtina e makko posto enon ko bitedo Seydou Mboupa ko kanko de woni kanko itado e golle makko ko no kanko itade ko bitedo Mamadou Gueye ko kanko Mamadou Gueye de woni badalo convo ke tay ko diga woni division d'investigation criminelle kanyuma convoqué mom ene ya koraton non be noddiri mo tigi ko ko fati kay enquête badado kay e gonnodo ancien directeur général Depa industrie ko société pewnowo kaya pewnowo engrais e des intrants agricoles tawteedo e ndra di mali société non porti plainte muduma on plainte non sabino portude plainte be portino plainte non ko yimbe njoyo mbimbe njoyo be portino plainte tawi kadi ben goloto tigi ko ya coton e ndra di hen plainte non wada no tigi gila nyara sappo jetati lewru septembre du gonnen dum be non ko beedo halfinabe ko faté super criminalité kanyumena nangi be don sakitabe jeyo video ji non charino ma ndara réseaux sociaux on a video non ko holude tigi sakuji odon engrais ta ko société fewnata e ndara sakuji hen tawe hen kaaje kewde no feewi ben non taw kadi ko holude ama tigi ko poids o engrais usta wala hen kaaje ha heewi ha timma 50 kg sac kala dum non a do société non holdiri hen metti mom no feewi be kolliri non kadi ala wadbe dedo gede ala ko majid dum kay so wana yidde bonnude image e yidde tigi bonnude tigi image e faida société o ko dum saabi non be porti bena portable plainte non kany men kala dalam biya tebe do sa joni na bada e mandale depot ene padi nyaawore mena ha joni ko ya fannu nyaawoje keddo dena ko hanki wuditi nyaawore tala hanki wuditi nyaawore kay ko faati e tumabe bu nyaari al hali ciorgol avion présidentiel e ciorgol équipement militaire ko hakkunde ancien ministre wondude o gradeji e joma ngaluji woni homme d'affaires o kany men tigi darita yeso nyaawobe alarba al hali mabbe non al hali gonona o wonno tigi al hali mabbe nyaawi tono dum wonno ko gila 2014 sa kay laamu ibrahima Boubacar Keita mbiden ko talata hankino gasina lewru septembre nyaawore mabbe udditi tona to bamako ha joni khabruji men dem gala pular kedde afrika tabodden ko musidde men sil men arsana umar mbo chokor ko musarandogo arsana umar mbo ya salminama juram en calmitima gali abouba en calmini dendangal hettiyankoɓe ayao tv habaruji men ɓuuri cengdude dongre afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Burkina Faso to dey e wani hono régime hono militaire o wawi hono wiide wonde woni yinnoɓe kay arde toon dirguitte kono laamu ngu kanko jaagogalgal noon ko fati kono sécurité Mahamadou Sana kanko de owi wonde pla maɓɓe mo yinno hono wadde e nder leydi ndi ɗum de laataki eyyi ɗum noon e oɗo saaha dey eɗo wayno e kamɓe ɓe mbawi kadi wiide wonde ɓen mennoɓe kay taw kadi ko wiide wonde militaire en e groupe islamique en e wona yimɓe hewɓe ɓe o inɗe mumen taw kadi kono kala on ni mennoɗo kay wadde taw kadi ko coup d'état ko adi Ibrahima Traoré biyeteɗo Paul Henri San Dogo Damiba ene wade e kadi ko kanko adi wadde ko taw kadi toon coup d'état hirade ujunere ɗiɗi nogas e ɗiɗi e wondende noon e ɗen mennoɗo wonde jaago de ko fate gueɗe caggal kono leyɗele ene wayno ko inɗe mumen ɓe wusidi caggal kay nde waɗi toon émission makko ko toon to télévision o wawi kono bayyinde ɗeɗo inde e wi wonde ɓen ene tuma e wonde e jihadiste en gam yinnode kono dorguitte hono laamu Ibrahima Traoré kono noon ɗum laataki bene to de ene wayno de ko on mennoɗo wonde hono jagorgal ko fati sport taw kadi ko sport biyeteɗo ono Oswald Omeki e wonde kadi e oɗo kadi homme d' affaires biyeteɗo Olivier
hono boko burdo wallade te goto gardi hono di kambe de mbay hono jagged ton gila no kasana lewru ndu goddo ndu ton to kotunu ena way non kambe njaw wono jaggudu mabbe be bi wonde wadi non te wadi non dille no feewi sabu dum ko yimbe be ganda horma ko o jigibe dima no feewi e wonde be kay yimbe mawbe no feewi ko dum non wadi son hono dille no feewi tiadda ena way de taw gal ko risnabe dido ben nangabe ton to bowa laade ho doji mabbe dum non ton de jabena ko Maxime e wonde Maxime Soukalé wonde e Samira Sef Sefan e do gilanon tapo jenay duule luur ndu ngodden dum non to dum goni non ko joni laamu ris tentini dum wonde kay ko be nangabe ton ton to Congo Kinshasa lundo ko wi ko be sepole ton e nyalama hando dum non ngam kay wiide kay ko nangabe ton be nangiraabe ton ko faati kono dawrugol ne ngoppete ko buri yawde e yaccade e RDC Congo non dey ene wayno kambe dey avec mabbe taw ko go buniya waawi kono bajinde nyande kay balde dedo bennude ene wayno wi ko guddowo taw ko eglisage mabbe ton to Jiba e Kampa Droma ko gudduto den gure didi ko ba kay ma waw udduton de tawno wonde en sebbitibe de dugu kambe dey e cerane e kala sa adron njangu e den de gure didi mbar yen gede kamtorde no feewi to leydi hono fraise to nde jabugal mabbe ko fewti non e gede tiagal leydi ton Jean Noël Baro kanko to wi union no dudu yo noddu batu tako kenyarangu gila kay gila kalel gonton to liban buto burani do kadi mawdu no feewi dum non am nyaaki yo noddu bor ko bur yawde e yaccade pour ba o safre de do nyawande to Isra Lanka hore jo leydi ndi mabbe keso o fuddima golle makko hono hono Amira Kimara disa Nayaka kanko de ko nyande ande no kastati lewru no gonodu o fila level makko laamu o yetti non leydi en e kam e leydi hono shin e dande mon mantinde der non de non o mo noddunomo ene beltinamo ton wa ene jaramo dum am wertinibe Allah am wertinibe ikran lo ende tiaga kay session mabbe taw kadi o do kay taw session conseil de sécurité de l'ONU dum non taw kadi ala ko himbe mum o kadi ko jeewar ko wurtade gere Ukraine kanyum e leydi hono togal ko ris e hare mabbe de kanko non kadi holidi hono tonto leydi Ukraine biredo hono Volodymyr hono Zelensky o way hono noddu comité top international de wala fere fof jeewa gede Moscou ko wala ton ko amu nyaagi dum de batte mo fere marba deejal ono artol kanko kadi ko leydi ndi to wi wonde kadi o waawi kadi tumde ko leydi Iran kanyum wonde Kore bangereu ko ene balla leydi risi Iran la wayno de ko buri chapande joo neddo mbaawi ko mayde e di nogast o heddi be ene wayno kadi ko ben jiira gataw e dum non ene wayno de taw ko tiagal de taw ko tiagal kay de min mabbe charbon woni dilbe o bangue e taw kadi ko bangue funange Iran waawi kadi ono waawde wadde taw kadi ko fuite de methane ene wayno de be mbaawi ko denj joobade hen pitali kewdi no feewi Liban to de ko piyande Israel njane ton mbadi ton ñade amde de no gasi tatti lewru ndu ngone du de mbaawi non be mbadi non ton fodde yimbe capande nayo temene capande jena yimbe du hen capande tre yimbe jo ben ko sukabe capande jo yimbe jeta ben ko tawbe fodde kay ujnara temene jeegom capande e joyi ben non ko bar mudde Khali Abuba ko dum retungude na xabru men dongre Afrique ñalama hando taw wonno koy daade musido mon Alson Omar Mbodji gor ko mo sala ndogu ngam weltare Ayabu TV Alassane Omar Mbodji golle ma joodi peewi ko an uddi kabruuji men dogre Afrique kabruuji men njolam jabeeri paaden ko to leydi Liban to leydi Liban balde tati hande deggondirde ko laade diwoje de leydi Israel en jokkondiri bombardement ji mumen e der leydi Liban ha tenti non to bangue worgoto wadi non maybe hewbe e barmube ha mayno koce hewbe kadi e wala saha joni nana ndoga galdeji men en ndoga kodande men ngam dandoide pitari
men woni déplacé tuggi altine be tuggi altine ben do faade alarba hande o kene buda temedde jeena e ujunere deddo taw ko déplacé woni tigi ummibe nokkuji men ummibe to bangé ummibe to galleji men e nokkuji men ene pay kay bangé worgo ummibe bangé worgo ene payti bangé rewo taw kay to bangé worgo o ko tona bombardamaaji di buri tenktude e oda saha joni alarba hande onon esbola libane kanyimen koliribe aynima missile faade tona to Tel Aviv ko system aérien anti missile aérien mo leydi Israel ko kanyume hebbi odona missile gil kay missile wadani golle mum ko gollo non woni lawola gatnol ko esbola ina ayno missile kay bawdo ummade ton to liba ha bawo yettade to fodde ha yettoto Tel Aviv ha joni ko kabruji men jolam jabeeri ko to leydi Iraq paadena himbe no gase go nyaawonobe wargo ambarama e dera leydi Iraq nyalawma hande o tawi kambe kala non ko yargabe barda woni ko boggol habbaay daade mabbe be beltina habbe basi pitali mabbe kambe no gase goobe non hen goto ko debbo kambe kala non be tuuma ko gele terrorisme ya gala honon ndi ngodo wargo non heewde way ta ko nyaawor wargo lawol goto do wayri no wadede e dera leydi he kambe kala be chokono ko to kaso biite do nasriya taweto bangé wargo leydi Iraq ko ton kambe fof be mbara ko to leydi Risi paade dan ko nin ko be leydi Risi nana beede tini e kala sahabade tabande man kay nadde der leydi Ukraine be koleri hande kadi wonde be nangi gure didi e der region mo Donetsk ene taweto funnage leydi Ukraine dena gure non woni wuro witengo Ostroy e wuro wango ene wi'e Grigorovka ko ledo gure didi wonde be nangi o saha joni be teti dum e juude koninkobe leydi Ukraine arte juude koninkobe mabbe ko to leydi China paade nan laamu leydi China holliri tigi wonde be testi fitti ko be jiewndima be jiewndima be jarribima missile goto taw ko mo hinde balistique intercontinental missile intercontinental non woni missile bawdo ummade continent faya continent goddo dum non be badi dum essai taw kadi be badi essai o ko ndera be badi missile non essai o ko non ko yendera mayo witengo océan pacifique missile o kadi yi ha yetti to be jinno yetto do woni objectif atteint ko ministre de la défense leydi China kanyum be yini kabaro o wi non ko hande be badi odona misgel don jewgel be badum ko sanga 8h ene fe chapande 4 minute waktu leydi China e ngam sanga futa ene woni 0h 44 minute ko dowlaaji dendidi Amerika udditen kabruji men equipe Rouma Jarib woni equipe campagne Donald Trump be koliri talata hangi no gas na 1er septembre wonde kaydi kebi kabaru be kebi hagiga be kebi kabaru taw kadi nokka kota laabi wonde menace uji wargo nana tigi rewna e candidat mabbe hono on biete Donald Trump din menace uji wargo non ummiri kota leydi Iran nana ndari kay no dole min ponno yidde yobade fitandu odona candidat biete Donald Trump Iran nana irabe koliri wonde Iran yidi ko yobade fitandu makko e dara Rouma Jarib e dara campagne makko ko directrice de renseignement ko kanyum habri Donald Trump subaka talata hanki law yo rentono fi kay wonde kay menace wargo umrade Iran nana cagal makko musibe tedube gasi halabi cer ko dum do wonno ko min tonga non khabruji mo demgal pular e sawte ko musidde mon Seyd mon Khali Abouba to kala lagal ha bawon yidende bangi nete bo soje ko mi yimen Seyd men Seyd Abouba tawi non ko to bido Afrika Alsan Umar Mboccio ketki malaki jam yo jamal la jogon